اسمع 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 اسمع. Kekkide kenyani kubaruji ibtotoɗi iga Isra'ila holli leydi Iran fiɗi balmi kalluɗi yaki wuro Tal Abib hawtande goɗɗe bigeje soja en leydi Yahudu Isra'ila nden. Iran dinni ɓe hocci jabruɗe yaruki piyanɗe ɗen dow Isra'ila gamma watitaki dow barol ngol Isra'ila wari horejo dental Hamas Ismaila Haniya e wuro Teheran nden e warol ɓawo ɗo ngol Isra'ila ndin waɗani horejo Hezbollah Hasan Nasarullah hawtande e goɗɗo jagorɗo nder kastaɓe konyanko'en Islama leydi ndin e wuro Beirut leydi Lebanon. Kubaruji ni holli horejo laamu Isra'ila Benjamin Netanyahu habtake e doggudu to tefata to suɗoto wakkatire ko Iran ndin fiɗi balmiɗin yaki leydi Isra'ila ndin. Kubaruji ni holli balmiɗin bonni ha laɓɓaje soja en leydi Isra'ila ndin nden bo Iran ndin ɓeydi wagginki Isra'ila wiki to no jab wi'a no hoccai goɗɗe jabruɗe nden piyanɗe yesoje ɓurayni hinnan halluki. Keroru fotol ngol wonɗon Ibrahim Iromodake Kode Radio International Abuja.